Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e robindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alarba hande ko ɓeɗon tan yo Allah waɗanen jaam waɗanen kisal goto foof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha jaam wawa artude oɗo rafi ummoɗo ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla mbanimba Aissata a salminama no feewi a salmitama kadi oɗo subaka Allah tedduɗo en calmini dendagal bandiraɓe men huccitoɓe meɗen e kala subaka yettude Allah noon e julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ko yettudeɓe kono kadi jarnudeɓe e kala saaha hakkillaji mabɓe ɗiɓe jogui ummade e mabɓe fewde e men kono noon kadi ko yettudema e jarnudema e salmitadema e o subaka noon tigui Amadou hande noon ko sunnare pinirɗen woni sankare Pape Diouf woni victime gaɗiɗo e coronavirus ganda kanko woni gaɗiɗo sankade hen e oɗo rafi ganda hande ko boros udduɗo koyeɗe foof Amadou ko noon tan duwanade Sénégal foof duwanade gardiɗo leydi ndi e kono kadi duwanade dendagal sportif en Amadou kono noon tigui no mbiɗani no wodi ko basal mawgal wonande football windere nde wonande Afrique wonande Sénégal kono noon kadi wonande Marseille nokku mo ganduɗa o ko ɗon tigui Pape Diouf ne wayno woni kono kadi no mbiɗani kanko woni neɗɗo gaɗiɗo sankade o boros coronavirus ɗo e leydi men Sénégal kono noon tigui guila aset ne wayno o wonno koye machine mo ganduɗa o ine wallamo to banggue fofandu ko hanki o jogonno nawrede toon to Nice kono noon Allah jaɓani mataw Allah gaynani ko ɗo tigui ne wayno Pape Diouf yeeɗa lelade noon tigui no wiyete ni no ko ɗo leykal nokkano hande ko ɗum ɓuuri tengtude mataw tigui ko ɗum ɓuuri tengtude Aissata jande ɗi foof ne wayno garti gam ruttude teddugal kono kadi gam andinde yimɓeɓe kanko woni neɗɗo gaɗiɗo sankade o boros walla gaɗiɗo ha joni rutade joomum e o boros coronavirus ɗum ɗon noon kadi programme goɗɗo ne woodi ma en ƴeew les amis de Harouna Moussa Dia woni sehilaɓe omo ganduɗa ko Harouna Moussa Dia rokkiriɓe balle kewɗe e hôpitaux ɗi kono kadi e daaraji ɗi woni duuɗe ɓurani ɗi kono kadi ma en gartu e sakket yewtere nde surprise mawɗo mo joganɗen yeeɓiyankoɓe noon tigui Amadou wadde stade uddita damal hande kono noon tigui jayde nden ɗon ina wayno no ngo manam kala ko waɗi kala ko adi mataw walla mbiyen kala ko wowani wadde so waɗi wona ko adora ɗum ɗon noon saabi hande eɗen gudditira hono oɗo roɓiɗo ndeɗo roɓiɗo jayde yumeɗen e subaka he e nde jayde witende stade quotidien ɗum ɗon noon nde ari koye natal mo ganduɗa ko Pape Diouf gonnoɗo jayde yanke kono kadi gonnoɗo jeeyowo kami codowo jour uji hani e gardiɗo kippumbo olympique de Marseille jayde noon arti hollirde wonde kay oɗo gorko mo hande mondodi football wasi ɗum ɗum ɗon noon o sankori ko duuɓi 60 ɗo e wuuro lamorgo men Dakar ɗum ɗon noon jayde wi ko o saaha hande tan le monde du football ne wayno tan oɗo saaha nana tigui woni e mette hani mbiyen e jurum ɗum saabi noon yimɓe hewɓe kay duttimo teddungal ene hen Mamadou Niang gonnoɗo toon to Marseille tawi ko ɓiɗɗo leydi Sénégal haali hen konngudi baɗɗi fayida Mbaye Niang mo ganduɗa ko attaquant baɗo teddungal leydi men Sénégal Youssouf Dabo ko baɗowo mbiyen keblinowo kippu mo Teungueth FC suuti hen konngudi Cheikh Seck gonnoɗo gardien kippu guendi leydi men Sénégal arti hen no hannirta ni ko noonne kadi Kylian Mbappé mo ganduɗa ko toon to leydi France suuti e makko konngudi mantiniɗo so wiide wonde ko monument football tigui wirni oɗo saaha hande Ndongo Ndiaye kañum tigui ko disdirtaɗo mo leydi ndi e wiide makko Pape Diouf kay maruta teddungal no hannirta ni hono kay no fotiri yarude ni no e wiide makko jayde libération nden ɗon jayde ne wayno arti tigui koye natal makko kanko Pape Diouf so wiide wonde kay oɗo boros bonɗo kay nawi mo ganduɗa ko Pape Diouf Sénégal noon ne wayno dañi neɗɗo kay gadiɗo sankade walla mbiyen wirnade e oɗo boros coronavirus ɗum ko hanki waɗi ɗum ko caggal noon nde o sanki walla nde o hoote joomi kanko mo ganduɗa ko gonnoɗo horejo olympique de Marseille Pape Diouf wonno kay koye machine joguinoɗo fofandu makko guila ñande assiette ɗo e wuuro lamorgo ngo hono Dakar Vox Populi nden ɗon jayde ne wayno arti tigui koye jaltugol aduna oɗo gonnoɗo horejo mbo kippu Marseille cankiɗo tigui ɗo e hôpital Fann ɗo tigui e wuuro lamorgo ngo Dakar Pape Diouf noon no jayde nde wiri kañum tigui woni neɗɗo gaddiɗo tigui heddade e o boros coronavirus ɗo e leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi ko monde du football oɗo saaha nana tigui waya oɗon babiraɗo woni Pape Diouf kono kadi yimɓeɓe gatti hen ha joni seeɗantago mongu ummade munen fewde makko cankoriɗo duuɓi 68 kanko
kanko gonnoɗo journaliste kono kadi agent codowo jour uji ene wayno tan o wonno tigi ko omo jeyno yimɓe ganduɗa ɓe wiyanoɓe ina tampi oɗo boros tawi noon kanko tigi waɗano e machine ballitomo to banggue fofandu quotidien le quotidien nden ɗon jayde wi ko neɗɗo gadiɗo kay ha joni ruttade o covid 19 ɗo e leydi men Sénégal Pape Diouf wasi match muɗum gadano ɗin konnguli diaji ene match muɗum battidiɗo jaafa ɗon ina tawe e nder hello jeeɗiɗi e nde jayde witende quotidien le quotidien jayde las adi hande ko hen tigi arti Sénégal ne wayno dañi neɗɗo tigi gadiɗo sankade o boros walla wirnade o boros coronavirus woni covid 19 Pape Diouf kay wasi match muɗum battidiɗo eno wiri jayde nde ɗin konnguli diaji ene tawe e hello sappo e ɗiɗi e nde jayde las quotidien l'observateur e gon felo yabɓe ko noon tigi ko nattal mo ganduɗa ko gonnoɗo hono gardinoɗo kippu Marseille najo gorko baɗɗo fayde tigi e nder football windere nde Pape Diouf jibinade hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho wirnima hanki e ñande capan tati e goho lewru mars hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗum ɗo noon jayde wi tan ko neɗɗo mo ganduɗa o kay joom tonggode numéro 1 jayde ni sifo ene wayno kanko tigui adi wonde Afrique najo wonde kay gadiɗo ɗo ɗowde kippu toon to leydi France ha tengti dunde Europe kono kadi kanko tigui woni gadiɗo ha joni wirnade e oɗo boros coronavirus ɗo e leydi men Sénégal jayde ne arta noon kanko mo ganduɗa o ko gorko baɗɗo fayiɗo o konngudi makko jaaji walla mbiyen ha joni sifaji ɗin ɗon ɗen gueɗe kala ne tawe e nder nde jayde witende e groupe Futurs Médias hono l'observateur jayde le soleil ko ɗon uddata roɓe men jaydeje oɗo subaka hande Pape Diouf gadiɗo kay ha joni wirnade walla mbiyen hodde jomum tawi noon ko boros coronavirus nawtimo ɗo e leydi men Sénégal saabi noon ko jayde wi oɗo saha hande oɗo boros de nawani en hono ma bamba manam tan ko inde nde o andira kanko mo ganduɗa ko Pape Diouf kono kadi ene tawe hen konnguli matiniɗo umade mawɗo leydi ndi hono président Macky Sall so wiide wonde dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala ma ruttumo teddugal kono kadi ma kay neldumo duwuji kanko mo ganduɗa o ko Pape Diouf cankiɗo walla mbiyen birniɗo tigui tawi ko coronavirus nawi ɗum hanki to hôpital Fann ko ɗum wonno ko tonguɗen robine men jayde jeewo subaka hande noon tigui Amadou ko ɗum uddata damal gal jayde le soleil ɗum noon tan ko wiide jaaɗowo yo Allah yurmo yaafo ɗum noon Amadou eɓɓore wonde udditten woni tan banggal gongal walla mbiyen banggal gueɗe rendo men noon hande koye balle ɗi sehilaɓe Daouda Moussa Dia mbaɗi Harouna Moussa Dia kamɓe noon mbaɗi balle ɓe nawi ɗum e centre de santé gonɗo to ganduɗa ko diwan mo Mbaw kono kadi e duuɗe gandani tolne duuɗe sappo e ɗiɗi Amadou ko noon tigui oɗo saaha gonaɗo Aissata eɗen gandi moni foof ɗo tolniɗo tan walla ɗo wawirɗo ko ɗon woni wadde saabi noon ɓe ganduɗa ko sehilaɓe e hono Harouna Moussa Dia kañumen ndendini doole mumen e peeje mumen e mbawka mumen foof gam yettade ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi hande ne cikka so ɗen balle gaari tan ina mbawi tigui ene wayno o wawde jiitade hen koye mumen no hannirta ni ine hen noon hono centre de santé mo mbiɗa o Khadim Rasoul toon to Sicap Mbao ene way noon ko balle ɗe ganduɗa ko woni cabune e poɗɗe sodorede ko noonne kadi liquide mo ganduɗa o ina hutore e kala e saaha gam falade laygol o boros coronavirus kono kadi gonɗon goomu walla mbiyen nden ɗon fedde yejjitade ɓe ganduɗa ɓe ko almuɓe hande o ɓurɓe ha joni e wattede hakkillaji no fewi e banggue oɗo rafi ɓe gaddaniɓe balle ko wayno maaro ko wayno nebam e gueɗe mbaɗe noon gam kay noɓe mbawi wurdirde e nder ha joni oɗo saaha gonaɗo ɗin ɗon nokkuji noon walla mbiyen ɗin ɗon daraji duuɗe ɓuurana tolnima e sappo e ɗiɗi o saaha noon ala no batten so wona hettade omo ganduɗa ko biteɗo Diewo Sall kañum tigui jogui konngol mabɓe e tawi ko e micro Pindi TV emin jogui weltare mawde hande arde ɗo ene centre de santé mo Khadim Rasoul ɗo e Sicap Mbao e inde o mo ganduɗa ko musidɗo amen hono Aziz Diop machallah joom darde yonde ɗo henna e nder Sicap Mbao kono kadi min gari ɗo koye inde sehilaɓe Harouna Moussa Dia e gardugol Seykou Dia mo ganduɗa kañum jogui initiative wadde ngal ɗo henno gollal payidingal ngal ganduɗa hande hay ɓiɗɗo leydi ndi goto fotani heddade hen caggal so tawi noon sehilaɓe Harouna Moussa Dia mbaɗi ɗum ɗo o waɗi ɗum koye inde sehilaɓe Harouna Moussa Dia so wiyama sehilaɓe Harouna Moussa Dia kala ɗo sehil Harouna Moussa Dia woni jaaɗiɗo mum sehil muɗum ine yito hen hoore muɗum ɗum ko pour yimɓe foof o wi noon min Seykou Dia mi sabbota ko ha Harouna ara ala tawde woni ngal ɗo jaɓɓal Harouna meeɗi darade te hay goto meeɗa nande ɗum enen sehilaɓe Harouna Moussa Dia garen mbaɗen taabal garen kaɓen e gaño meɗen biyeteɗo o henne coronavirus wona ɗo henna tan jogoɗen nawde ballal saabu ɗum eɗen gandi leydi ndi ne yaaji nawaten balle ɗe henno koye
maaro ne waɗi nebam kala ko ngannduɗaa ko ɗum woni ko nguura ko fene ɗum e wasiya mo dokkirtumi tan kala ɗo ɓiɗɗo leydi ndi wawi wonde gona suka gona mawɗo gona debbo gona gorko nde taw noon rafi o ala mo sali hay goto tawde woni ko gaño kaɓene makko kaɓirtere makko ko rentade ko kala ko dentina ɗen rewde kadi kala ko ganduɗa ko ɗum woni ko jamira ɗen kono noon en mbawa rowde taw en jettani mawɗo leydi ndi son excellence le président de la république Macky Sall e darde muɗum machallah tugande ma nde ɗum waɗi faade hannde o ñallinani o wallinani e gouvernement makko no mbimi ni ha tengti noon e safroɓe men wonɓe ɗo e nder leydi ndi hanki won ummotonoɓe ɗo gummoɗo ene jaa caggal leydi ƴeewoyde safara wadde ɗo haqqille ne foti wawde dejje ko heddi hen ko en jiiɗa ñawde kono noon koye gurdam jeeya ñawɗo foti wawi heddade e nder leydi he saabu eɗen jogui professionnel en wonɓe ɗo henne machallah e vraiment merci aussi Harouna Moussa Dia mo ganduɗa ɗo woni foof ala mo yiiɗi heyɗa ala mo yiiɗi ɗomɗa ala mo yiiɗi hoola ha mo itta ɗo hen ñawɓe omo nawa ɗumen caggal ɗum safroya ɗumen ko noon ko ɗum ɗo wonno ko jeewsal sunno konnguli e ko yewti oɗon fannu kono ne kadi e siftodir han ɗeɗon gueɗe kala ardi ha joni ndeɗo fedde ko biteɗo Cheikhou Dia baɗɗo ndeɗo eɓɓore ha gueɗɗe kala mbawi rewde lawol ɗum ɗon foof noon ko ballal ganduɗa ngal hannde ina teska ko noon kadi ina yonna no hannirta noon tigui Amadou ɗeɗo balɗe a yii balle ɗe keewi moni fo nana waɗa ko wawi gam nawde balle surtout ko wayno eau de javel aji ko ganduɗa ko kañum soɗata juuɗe ko way noon ko wiide tan yimɓeɓe hoto gam hoto dañ gamele saaha foof e soɗade gam tan habde oɗo rafi hande holliti min hoore muɗum tawde nawi ko neɗɗo mo ganduɗa mantiniɗo keptinaɗo woni Pape Diouf wadde noon ɗum ma hollita rafi o nan ɗo tigui Amadou ko banggue goɗɗo payeten woni surprise mo mbiyannoɗa mi wappanmo garta surprise o ko noon tigui on ɗon surprise Aissata ene wayno komo yimɓeɓe paadi e kala e saaha kono yoɓe gandu kadi aussi wona poisson d' avril eɗen gandi hande ko go lewru avril wadde ko konngol ɗi ganduɗa ɗi ene gonɗi saabu o saaha mbiɗa ero bandiraɓe sosoɓe diadiaɓe e koulibalinaɓe e camaranaɓe yoɓe gandu poisson d' avril yadani e coronavirus saabi noon en mbaɗani poisson d' avril kono ko gonga ray gonga Aissata série mo ganduɗa o en faada no fewi woni série jeewo 2 woni saison 2 mo ganduɗa saison 1 rewin ɗo waɗi gueɗe mantiniɗe o saaha hande saison 2 e oɗo jeewo ene wayno waɗi disponible golɗe kala gasi ko seeɗa heddi hen ɗum ɗon noon woni image ɗi ganduɗa ɗi eɓeɗen daara to banggue jahoji ɗo ɗi ko mamaji baɗɗi temps fort kono kadi ko saison mo ganduɗa o ina waɗi ko heewi holliri tan wonde moyen ngaji mawɗi woni copraji mawɗi mbaɗama ko noon kadi golle mawɗe mbaɗama yimɓe hewɓe natti hen ha tengti eɓe leñol ngol heptini ine hen Elage Baba Mal mo ganduɗa ko nalanke baɗɗo fayida en tawi oɗo série jeewo 2 Ousmane Gangue ko nalanke baɗɗo fayida ɓiɗɗo Sénégal najo Mauritanie najo nana hen kadi ari waɗi nana hen e on ɗon série ko noon kadi mo ganduɗa ko Amadou Tidiane Ndiaye mbo yimɓeɓe kala ñagotono en jogui place muɗum e jeewo ene wayno oɗo jeewo hande arti e doole e mbaadi kuftidinde maw ɓennu e mois d' avril oɗo ene wayno noon o saaha nangui ɗum ɓennude koko wiyete hono sous ma ganduɗa ko sous titrage woni tan tawi kala koɓe kaali pular e winde e ɗemgal français wonande bandiraɓe ɓe nanta pular ɓe ene mbawa kay andude holko série jeewo o haali ɗum ɗon noon ko copreje mawɗe namdi kono kadi gardiɗo galle o waɗi hen ɗen copreje waɗi kala ko namdino waddi kala ko leñol ngol sohli e banggue série jeewo ne wayno gardiɗo galle o waɗi ko fonno wadde ko foof inchallahu rabbi ha yimɓeɓe mbawa tigui hebde no mbiɗen ni e série jeewo numéro 2 wona poisson d' avril noon tigui Amadou série jeewo min mi ɓooyi hebde sehilaɓam ne kalda yame ɗum ɗon ina mbiyami so waɗanoma sous titrage ɗum ɓuuri tawde kamɓe ɓe nanata pular kalteɗo mate eɓe gandi série o ina waɗi intéressant wadde noon ɗum ɗon saabi saaha foof eɓe ñagotono yoɓe mbaɗane sous titrage oɗon ɗum ɗon ne ko ha ɓuura ɓeydade ɓuura yajji goto fo ƴetta hen Amadou ɗum ko ganduɗa kañum woni ko jeeyi ko ɗo min uddirta uddu tan pour habrude bandiraɓe woni banggue bande annonce mo ganduɗa ko 8 minutes presque ma ɓennuɗo e ɓoyde inchallah ɓe ganda le temps fort ɗi ganduɗa ɗi hande nana e oɗo série biteɗo jeewo so Allah jaaɓi wadde noon paɗe temps fort uji walla ko ganduɗa ko ɓuuri temtude e tournage uji mon pawane ɗum ɗo e ɓoyde woni moon debbo Aissata Ndiaye won noon e wonde banu gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗen noon e banggal caméra o yo Allah waɗanen jaam e kisal Allah jarama on jarama